السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بندر أبداً تل الخلاف بين السنة والشيعة وانشل منا يورا ونعم دو وننن من وقت لجيكم كفاتي سلسلة الردود العلمية على الشبهات الشيعة الرافضة. أجو أودو مغندا إلن جهنو إم وني أجو كيو دو تلبي ساتوجي التدلي ساتوجي التدني ساتوجي أودو كيو دي جيب علي نون نكري كيو دو حالا جيدين غنا غونغا. Wilde ne bendune en kali no ko hali kango cerna jodo ko hali to bangi sahaba be ridwanullahi alayhim hande non en bomtan en baran ariyar sagal seda sabo ko jinno den labbitinde hen hewani ko ngudi tan seda apare kontinen darsu men hande o inshallah. Hande non ko don windande men de fuddata de Abou Bakari bay'ande o wi Bukhari habri ko fo Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karram wajha jodi ma fodde lebbi jeegom ina sali bay'ade mo hande ko don windande men fuddata jon non ko nduttanta den nyanden seeda tan ko fati arandi en gaddino dalilaji tengtudi laptudi e nder defte mabbe hay dum ne ko defte agide ti arandi kambe so tawi ko to bange riwayat tan mbay dogde mbima no hadith o sellane ko non so tawi hankandi wonti o to agide kam hadisaji nyolde ma hetake hen fibnde hadisaji nyolde ma hetake dum don te sandari defte mabbe agide ko den didi tigi kalata bay o gol noyte alma mebe be wondene e lambe zamanuji mabbe e halifaabe zamanuji mabbe kambe alma mebe kambe tikko ko be bay otonobe te adandi non dum non kam bay otodo lama do kam on kam wawa wiide na hunde no towira sababu de mumde dum en ngandi wawa wonde kon non musiddo ya kalnodo min andi mo jaboto do wondene ko seedino kadi eden gandi nalal sallallahu alaihi wa sallam cagalnde o rutite jom mako wonno ko sahaba be dari kala darnde do dari no be gartin sayyidina abubakar siddiq radhiyallahu anhu sababu holdum sid abubakar wi ko as-siddiq gongdudo allazi wallazi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika hum muttaqun te eden gandi abubakar radhiyallahu anhu kanyum adi gombinde nalal sallallahu alaihi wa sallam non kadi addani mo indi siddiq eden gandi eno fof wono ko sera men be kali wondene ko finnude mo fof en finnude fof en nelaado Allah kanko waari o gungdi nelaado Allah den wiyama isra wal mi'raj nelaado Allah wadi dum sey hefere be Abu Jahl en Nadir ibn al-Harith en garina shabita mo bimo wona ka bawdo gungdinde penale hande kam mi anda ko musiddo ma o haali ko no gungdinde sa dum o wi wonde o yehi asmanu jidi o yahi sidratul muntaha jon non ma ganda no gong dingi sa dum do hande kay wi mo feni tan o wi in kana qad qalahu so tawi kanko wi non wiyani yon penan monon so tawi kanko wi non tan wi non tan ko gonga dum wadi o innira as-siddiq hono no cheikh ibrahim nyas jangtoti dum ni kono non do ko halno ko faati gostido gol ngol o wi no abubakarin o nundube
kanko ceernajo o wi so on wi noon tan firti ko Aliou en kañum nunɗani Aliou en nunɗani e nder defte mabɓe defte piɓle ɗeɓe ƴettata aguide ɗo ko hen ari Aliou ibni Abi Talib seeɗa mabɓe mbi kanko yiiri Aboubacry e Oumar gostitaki hay hunde nonne kadi ne darima sactude l'islam eɗen gandi nelaɗo kam nde rutti to joom makko saaha baɓɓe daari alhaali ɗo darrarino foof saaha baɓɓe darani ɗum te ɗum ne ɓe ƴetti ɗum koye ɗemgal Aliou ibni Abi Talib kamɓe koye mabɓe ɓe ƴetti ɗum koye ɗemgal Aliou ibni Abi Talib radiallahu anhu joni noon haadi seeɗanɓe mabɓe qirrima e defte mabɓe ɗeɓe ƴettata piɓle won defte aguide wondene Aliou e yi Aboubacry e Oumar ɓe gostitaki walam yastatira walam yastabidda baya awo salam ɗum ɗon ne joni holno waddata wadde Aliou tuumi hoore mum nun ɗani ne hasaba haala ceernajo o tuumi Fadima nun ɗani o tuumi Bilali nun ɗani hono hasaba kanko no haaldata ni walla ala o yiɗi ko suudde gonga o kanko oɗo ceernajo Salman o feññina fenade ɗum o yiɗi wadde kono so wona ɗum musidɗo o ko haali ko ɗum Aliou haali holno wirata ɗum ko honno ayi Aliou haaldata hunde walla yiya yi ande ɗum wona ayiba walla yi ande nde wona fenade ɗum holno wonirta hasaba defte mabɓe kamɓe noɓe kaldi wawa won hande noon garten ko ngol ɗo konngol ngol o wattindi haal wiine noon konngol gotel tan no wiyan sababu noon haala kaada ina heewi en plus kadi ko wona ko hen gonga ɓuuri hewde ɗum noon foof noon laɓɓinirde awa ɗum cofde tan ɓenna ala a wawa arde tan cofa ɓenna a haalan ɗum pawa dalillaji laabtuɗi ceer e defte he e bindi he hay ɗum ko selli ko yimɓe ganda ko haali ko ɗum wodani haqiqa tan hunde nde ko ɗum ɗo wodi kono ko ɗum woni e defte he joni noon o wi nde so yiɗina Aboubacry Asiddique bay a nde nde neraɗo yalti aduna so yiɗina Aliou ibni Abi Talib radiallahu anhu joɗima lebbi jeegom bay akimo o wi ko ɗum woni ko Boukhari habri naam ɗum ɗo koye idratatu zuhri anduɓeɓe limti ɗum sababu nde hadis o sa ƴeewi sa ƴeewi ko selli wona ɗum ɗon woni ko selli ayi Boukhari wona kulluma fi sahihi sahihun woni wiyete ko julluma fi sahihi sahihun deftere wotere woni e nder aduna he nde ganduɗa la yatihil batilu min bayni yadayhi wala min halfihi tanzilu min hakimin hamidin nden deftere woni Qur'anul Karim ko heddi ko fo defte goɗɗe noon toon par exemple hande anduɓeɓe guila dawa dawi saaha foof a yiyan gando garɗo e nder sahihul Boukhari e nder sahih muslim walla e nder sahih deftere wonde ibnu Khuzayma sahih ibnu Hibban sahih fulano wo fulan ɓe gara ɓe kolla ɗum ɗo de ko hunde nde ganduɗa hawrani e sawabu woni ɗum ɗo hawrani e sawabu par ce que holɗum de pasaka a ella kaɗowo haala ka ɗo sellude nani ɗum ɗon noon sa yeehi to nder Fathul Bari a yiyan ɗum ha heewa on ɗon hadis mo o jofoto ɗo imamul Boukhari radiallahu anhu hadis o nani e nder sahihul Boukhari omoni e nder sahih muslim kono sa yeehi to deftere wiyetede Fathul Bari charhu sahihul Boukhari mo ibnu hajarin al asqalani amirul muminina fi lhadis o addi hadiseje ɗen ɗon nde o haddi hadis o jangti wonde no subahatuji ɗi shi'a naɓe mbaɗata hen ɗi ɗin ko subahatuji dajjitiɗi ha laaɓi holko wi toon kanko ibnu hajarin al asqalani nde tawno oɗo subaha aɓe kewi ko ɓeyɓe koɓe beddoto ɗum e koye musidɓe min tidiani en koɓe ɓe mbiya ɓe Aliou ibni Abi Talib radiallahu anhu wa karrama wajahahu nden nelaɗo allah yalti aduna nde sahabaɓe jeeyodiri mbaɗi bay a Aboubacry ɓe jaɓanimo khalifagal Aliou jooɗima lebbi jeegom o bay aki joni noon ɓe mbiya hol ñawore makko ɓe ɗum ɗon saabu o sallima khalifa zaman makko walla hono ceernajo oɗo wiri ni o jaɓani khalifatu ko Aboubacry woni khalifatu chari te sa daari defte mabɓe ɗe wona gonga sa daari hiccanki winnani min ɓendune en gaddi wonden e nder defte mabɓe aqida ko hetoon tigui woni Aliou bay ima joni noon holno Aliou wonirta o jaɓani ko oɗo woni khalifa sharia ha pare kadi o bay omo e sharia ɗum holno wonirta nden majjere ɗum Aliou waɗata ɗum kono noon soɓe gari ɓe mbiya soɓe gari ɓe mbiya hol ñawore makko e ɗum ɗon saabu o salima bay ade khalifa zaman makko fodde lebbi jeegom ɗum noon ibnu hajarin al asqalani yiɗma hollude ɗum wona gonga wona hunde sellude o wi waqat sa yeeyi to Fathul Bari charhu sahihul Boukhari e juse u battuɗe jeeɗiɗi
hello 495 temennay e chapande jeenay e joyi o wi kanko ibnu hajarin wa qad tamassaka ar-rafid bi ta'khir ali an bay'ati abi bakr as-siddiq radiyallahu anhu ila an matat fatima wa hadayanuhum fi dhalika mashhurun fi hadha wa fi hadha al-hadith ma yadfa'u fi hujjatihim wa qad sahhabnu wa qad sahaha ibnu hibban وغيره من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه وغيره أن عليا بايع أبا بكر في أول الأمر وأما ما وقع في مسلم عن الزهري أن رجلا قال له لم يبايع على أبا بكر حتى ماتت فاطمة فقال لا ولا أحد من بني هاشم قد ضعفه البيهقي نقول لهم كنقول وانا سلو نقول كنقول له نقول نتاونو كم بي نعم إني رأي صحيح البخاري صحيحا إتاين فهو نغن لكو كويته جل ما في الصحيح صحيح كبوري هاو دهن كو سلي كبوري هاو دهن كو سلي حسب الرجل قوائد يدي بخاري حبرنا حبرنا قيم قنون يترت حديثي جلي كبوري هاو ده دفتران ده حوري يدومدون مينو ده جلد كوراني هن dum jom fathul bari ibn hajar odo o mu haala dum ni anani kanko ibn hajarin o wi ngol don kongol faqad da'afahu al-bayhaqi bayhaqi lo ni ngol don kongol sabu holdum bi anna az-zuhri sabu imam az-zuhri muhammad ibn muslim ibn shihab az-zuhri lam yusnidhu wa addana ngol dalil wa addana ngol sanad ɗum koye idrajatu zuhri jeya woni ko woni toon ko wiyete toon ali bay aki fodde lebbi jeegom eko wiyete toon sayyidatuna fatima radiyallahu anha wa alayha assalam yalti aduna haldani abubakar fof ko idrajatu zuhri jeya teda gandu non ɗum ɗon e marasilu zuhri ko ɓe mbiyata hen ko hono no shafi'i wi mursalu zuhri sharrun min marasil ghayrihi walla min mursali ghayrihi manam ɓe mbiyata ko way kono hendu nafa ala nafore anani zuhri koy den gade hayat dum waddi do o dum do docteur ko deftere yajnde o windi hen o mo hollira dum do anani o fawi hen o wi waqata masaka rafida shiyan ko be rafidiyan ko be jogiti ma jaggiti ma bi ta'khuri ali an bay'ati abi bakr maana hen be badi shubha maana lelde wattindade bay'ade sayyidina ali ibn abi talib ga sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ila an matat Fatima ha sayyidina Fatima yalti aduna o wi kanko Ibn Hajar al-Asqalani hollan ma dum wona gonga de wa hadayanuhum fi zalika mashhurun manam ko libata hujje mabbe o walla ko ko yara mabbe dum don mashhurun ko hunde lollunde sabu holdum de o wi fi hadha al-hadith e o do hadith woni holon hadith mo ganduɗa imamul bayhaqi addi ɗum to sunanul kubra to juz'u jeetaɓiijo safha 446 darul kutubul ilmiya beyrut o wi zeyd ibne sabit akhada bi yadi abi bakrin faqala hada sahibukum fabayi'uh o wi summa inṭalaqu falamma qa'ada abu bakrin radiyallahu anhu alal minbari nazara fi wujuhi alqawmi falam yara aliyan رضي الله عنه فساله عنه وبي ندان زيد بن ثابت وني حديث مو جوفتو ما دو كانكو ابن حجر الاسقلاني تون وادي مو وما جانغينا اودو حديث وندن كو دومن كو ليبي حجه شي انا بيدو ري شبهاتوجي دي بكالتا اودو بانغي حالابي صابون هول دوم دي دوم تو غول تو كونغول على سند على هيدر كو ادراجات الزهري تنون سند تشلودو بي دو وين ناني حاله تشلوكا بي كو وين جوكيكا ناني زيد بن ثابت رضي الله عنه اخذ بيد ابي بكر ونغي جونغو سيدنا ابو بكر فقال او هذا صاحبكم او دو وني غونديدو مون غونديدو نلا دول صلى الله عليه واله وسلم اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا دونك ابو بكر تن هبي دوم وي فبايعوه مباي او ديمو ثم انطلقوا فلما قعد ابو بكر لين سيدنا ابو بكر اري joodima alal minbar e dow minbar nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nadara o ndaari fi wujuhil qawmi e jeyse yimɓeɓe falam yara aliyan ibni abi talib karramallahu wajaha o yi'ani se yirina ali ibni abi talib fa sa'alahu o namni ga ali fa qama nasun yimɓe gummi min al ansar
جاب الأنصاري كوبي فأتوا به بنودي علي بن أبي طالب. فقال أبو بكر رضي الله عنه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه بريمير فوا بريمير موكو جودا دي من برنلا الله دونك وانا لي بيجيكم بينتون أي دي أبو بكر ويمو يا ابن عم يا ابن عم رسول الله ولا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وختنه أردت أن تشق أصل المسلمين adi a pelli do segde sawru julbe ndu mbada dum cabbi dinne. Fa qala sayyidina ali ibn abi talib wi la tathriba ya khalifata rasulillah la tathriba ya khalifata rasulillah. Allahu akbar yeyo ngol do ko ngol la tathriba ya khalifata rasulillah ko ni de abu bakr sayyidina ali wi abu bakr ha wata ejo wata sikkito an khalifa ne la do allah sallallahu alaihi wasallam fa bayahu ubayimo ayde dum koy premiere fois ثم لم ير زبير بن العوام ثم لم ير زبير بن العوام ويعني سيدنا زبير بن العوام رضي الله عنه كان ابو بكر فسال عنه نامني اون كدي حتى جاءوا به بنودي اون عارف قال فقال ابو بكر ويني اون ابن عمه ابن عمه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وحواريا اردت ان تشق اصل المسلمين فقال مثل قوله وحاله كنقول علي حالي نقول وني لا تثريب يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم فبايعه وبايعه وني زبير بن الأوام علي بن أبي طالب بريمير فوا بن باي اودو بيته دو سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله عنه ود اودو كو بيدو قالته كو شاكا نيجي بول فو وانا كو بنال بول يوتن نيب جيت جيتو وجيبا وينا وينا فواي كو وانا جيبا اونكم رنغاندي وانا غونغا ايمينيم sabu hunde sellani neddo wadum yettudi wiira nyaawra dum e dow hunde sellunde dum waawa wonde ko hunde sellunde nyaawete fawe dow hunde de sellande anani dum wadi ibn hajar wi wa qatta masakar rafida be jogitima kambe shiyan ko be rafidiyan ko be bita akhuri ali an bay'ati abubakr manam e ko zuhri habri ton ko te dum wona hunde sellunde ila an matat fatima hasa ibn fatima radhiyallahu anha wa yu hadha yanhum ko yara mabbe fi dhalika e dum don de mashhurun go hunde lollinde sabu holdunde wa fi hadha al hadith nane o do hadith mo nyanguden ma yadfa fi hujjatihim ko no dunya hujjaji mabbe dido e chakane je khusabalatuji dido be kalata ani o sabu holdumde wa kad sahah ibn hibban sallini wa ghayruhu non ne kadim goddo mo wana ibn hibban ko wayno al bayhaqi min hadith abi sa'id al khudri wa ni hadith abi sa'id al khudri radiyallahu anhu وغيره أن عليا سيدنا علي بن أبي طالب بايع أبا بكر في أول الأمر وبيئيم وجبي ودير كنيت الخليفة قال أبو بكر بريمير فوا في أول الأمر أروان دي هوني دي وناد لبي جاكم دي ودير أمدو كو فكيتو أنن وي وأما ما وقع في مسلم حلو نون ولبنا ما كو أري كو أري اندر بخاري اندر مسلم واندن بي علي بن زهري بي علي بن أبي طالب بايعاكي hatimmi lebbi jeegom non ne kadi sayyidatuna fatima haldani abubakar ha yalti aduna ayde o mo halan ma non dum don ko halaton ko e der sahih al bukhari e der sahih muslim hono dum wasiri sellirde o wi wa amma ma waqa fi muslim ani zuhri anna rajulan qala lahu lam yubayi ali lam yubayi ala abubakar hatta matat fatima lam yubayi ali abubakar hatta matat fatima qala zuhri wi mo la wala ahda min bani hashim way faqadda afahu al bayhaqi ngolum kongul bayhaqi loni dum way sababu ndol dum gorko namni mo zuhri ngabe nganda on gorko namni dum ko holon ni anande gorko namni mo zuhri o wi zuhri ali ibn abi talib bayaki abubakrin ha sayyidatuna fatima yalti aduna qala o wi la aha wala ahda min bani hashim hay gote bani hashim bayaki o wi ngol do kongul ibn hajarin al asqalani wi faqad da'afahu al-bayhaqi imam al-bayhaqi lu'ni ngol do ko ngol sabu holdum de bi anna az-zuhri wa imam muhammad ibn muslim ibn sihab az-zuhri zuhri lam yusnidhu dum do adanan dum sanad ko hunen nganda dum ala sanad ko idrajatu djima ko idrajatu zuhri jia te de ngandu non andube ko imam shafi'i en benno ko mursalu zuhri sharrun min mursali ghayrihi buri bonde de ndangal mara sidu ko mursalu zuhri anani وي وان الروايه الموصوله رواياتي حديثي جوكيده تشلوده ان ابي سعيد نغمي ابو سعيد الخدري اصح كان جي بوري سلوده او دو مرسل الزهري دوم دو ادراجات الزهري الزهري ودات دي دو ادراجات نون دوم كو اندو بي حديث بي غاندا دوم كو هوند سيوند انني
jangu bi hadith be ngand dum mo be ko won ko yete idraj kalta hala neddo haka gasa njokka hen halama wayno ko neddo on don hali hala kani taw ngo jukuda hen taw wana on no haldum dum ko dum wi ko yete idraj anani o wi hadithe abu sa'id de asahu kanji wuri sellude wa jamaa ghayruhu bi annahu baya wat benon ngari de ngari dendini hadisaje de mbi o do hadis ko celludo jonnon haadi kambe be biata ko dum duga ari bukhari tan selli selli o wi wat be dendini non wat be ngari be mbi dum don bi annahu baya ahu bay'atan saniyatan muakkidatan lil ula manam deuxième o dum don ko tengtinde e tabitinde bay'a gadinodo li izalati ma kana wa gabi sababil mi bi sababil mirathi kama taqaddama sababu holdum jiburu wala ko wonno hakkunde sayyidina fadima sayyidina abubakar as-siddiq ndo namni ndolu julbe fof kawri nela do Allah ronetake julbe fof hadi sunnatan wa shi'atan kawri nela do sallallahu annabaabe ndonetake annabaabe ndonetake ndondetake jawdi bop yen annabaabe ndondetake jawdi dum ko hadith sunnatan wa shi'atan hadith mutawatir jul fof kawri hen innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman wannama warasu al-ilma be ndorrete ko gandal wadde annabaabe ndonetake ndonetake jawti dum ko sunna tan o shi'atan kawriyan hadisi o e der sunna ko celludo hadisi o e der shi'a ko celludo andu babbe cellini hadisa je te kadi kadi al-bidaya wan nihaya mu ibnu kathir do addi o do hadis mu ibnu hajar addi e der fathul bari no holla no o do hadis dajjitiri subhatu ye shi'an ko beedo wa huwa hadha isnadun sahihun dum ko isnad celludo wa hadha isnadun sahihun mahfudun min hay min hadith abi nadrata ibn abi nadrata al-mundhir ibn malik ibn qatada an abi sa'idin sa'id ibn malik ibn sinan al-khudri wa fihi fa'idatun jalilatun wa hiya mubayatu ali ibn abi talib fi awwal al-yawm wala imma fi awwal yawmin aw fi al-yawm al-thani min al-wafati imma ali o do hadith mo bayhaqi addi ko hadith celludo amma kato hala ko zuhuri hali ko hala nyawka o wi o do hadith ko hadith celludo wadde woni hen faida mawdo woni holdum wa hiya mubayatu ali ibn abi talib wonden jabde bay'ade ali ibn abi talib abu bakrin premier fois woni premier fois den nda Allah yalti aduna wala nyalngu dimmu kono do nela do Allah sallallahu alaihi wasallam yalti aduna ha sahaba be bay'i abu bakrin ko don ali bay'i abu bakrin anen de dum wadi ibn hajar wima wadbe be ne ngari de nji hala zuhri kaga be tawlu hal karan mbi hala ka do dum firtu ko bayima saniyatan mutaakkidatan lil ula anan o bayima ko dimmul pour tabitinde gadingol gol sababu ndu holdum ko wonno jibuya dogno do hakkunde fadima e abubakar to bangi miras o wi wa hada hakkun dum do ko gonga o wi fa inna ali ibn abi talib lam yufariq as-siddiqa سيدنا علي بن ابي طالب سيارتاني سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله عنه في وقت من الاوقات ها نون كدي ولم ينقضي وتجاني في صلاتي جولد من الصلوات خلفه تشغل ابو بكر فوق جولد دي فوق تونو جولانو وي كما سنذكر جون نون او حالي او وي كانكو علي ابن كثير رضي الله عنه باجو ففناني دنگودوم هاغا سنه جوتي سيت كونو اندبل هنت o wi kanko sayyidina abubakar ibn kathir wi sayyidina abubakarin den o yalti o mo wakki silama makko jangani non dum nyandento o mo wakki silama makko wa kharaja ma'ahu ila zil qissa manam de wajibe njartu dini de cali rokirde asakal leji fof njalti el islam sona makka e madina ba'if onon defti tarikh defo ngadir dum ni Abu Bakrin disni Ali ibn Abi Talib hay dum ko ender defti shi ko hunde sellude anede ila zil qissat lamma kharaja as-siddiq shahiran sayfahu wa indan Abu Bakrin yalti ino jogi islam mako ina wakki islamum yuridu qitala ahlur riddati o mo yidi noite habde yimbe yartu dinbe be kama sanu bayyinuhu qariban honono min pinnirta dum no wi kono non walakin lamma hasala min fadima
nden non gasi ko gasi hakkunde Fadima radiyallahu anha e Abubakar Siddiq bisabab ma kanat mutawahhimatan min annaha tastahiqqu mirasa rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ko ganda sidatna Fadima radiyallahu anha ibnu kathir wi ko ganda omo wemno e mum o sik kanko omo hab omo handi e ronde ko nelaɗo sallallahu alayhi wasallam ɗacci e jawdi wi walam ta'lam wa anda bima akhbaraha bihi siddiq ɗum ko sayyidna Abubakar Siddiq habrimo wonde nelaɗo sallallahu alayhi wasallam wi la nura suma tarakna sadaqatun ma tarakna fa huwa sadaqatun wi ɗo fa hajabaha ɗo noon konko o hiiɗi sayyidna Abubakar Siddiq saabu o sikki on ko sali rokkude mo ndonu makko te noon defte julɓe ɗe pop sunnatan wa shi'atan ɓe kawri hadiseji mutawatir walla hadis mutawatir ari kamɓe sunnatan wa shi'atan ɗo kawri hadis oɗo ko celluɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wasallam nahnu ma'ashara al-anbiya ma nurasu minen annabaɓe minen min donetake ma tarakna sadakatun kala ko min goppi ko sadak ɗum ko sunna tan sunna e shia foof kawri e cellugol oɗo hadis immade mo hunu ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gasi sunna e shia foof kawri ɗum ɗon wadde a anna haqqana alayhi an yaquma fi jami'i ma kana yatawallahu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam هو الصادق البار الراشد التابع للحق رضي الله عنه فحصل لها وهي امرأة من البشر ليس بواجبة العصمة على كل حال دين جول ببي ابن كثير وين جول ببي لومتني أبو بكر سيدنا أبو بكر جي جول ببي لومتني ما كان نلاد جوجي نوكو لا بد كان كنا قولي ردوم هنون نلاد قولي ردوم سبنا نلاد صلى الله عليه وسلم كدي حالي حديث مغنى جول بفوفنا كوريان يعني. وبي العلماء ورثة الأنبياء andu ɓen donti annabaɓe li anna al anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama annabaɓe donirtake jawdi wona mbuuɗi noonne kadi wona kanga wona goɗɗum annabaɓe kam donirtake jawdi ɓe donirte ko ɗum wa innama wa rasuli alma ɓe donirte ko gandal e hadiseje ko ɗum woni ko annabaɓe donirte kono wona jawdi joni noon sa daari ɗum waɗi Aboubacary wi nelaɗo soɓe nani nelaɗo wi nahnu ma'ashara al anbiya la nurasu ma tarakna sadakatum tawana ko tan haal ɗum joni noon ibnu kathir ɗum waɗi o fawi hen o wi ɗum ɗo ɗa wayasidu dalika sihhatu qawlu musa bnu uqba fi magasihi andi kitabul magasi mo musa bnu uqba woni deftere to bange tarih to bange sira e defte ɓurɗo sellude jeeya o wi ari toon seyidina ali ibne abi talib e sanat celluɗo biɗo weng seyidina ali ibne abi talib radiallahu anhu e zoubayru bnu l awwam ɓe gari e Aboubacary radiallahu anhu nden Aboubacary nelaniɓe ɓe gari holko ɓe kaali nde ɓe gari nde ɓe mbi ma gadibna illa anna ukhirna anil mashura minen kay haydara moussa ni min sowona tan min battidima arde ga shura o wa inna minen nde la nara wa inna nara anna Aboubacary minen jiyanno seyidina Aboubacary haqa nnasi biha bada rasulillah walla haqu nnasi biha wa innahu la sahibul ghar wa innahu la sahibul ghar wa inna la na'rifu sharafahu wa khabarahu wa laqad amarahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yusalliya bin nasi wa huwa hayyun Allahu akbar ibnu kathir fawihi isnaduhu jayyidun wi minen de mettani min so wona ko min battindi arde e shubra ko de Aboubacary nelani be ngari de kanko Zubair ibn al-Awwam e Ali ibn Abi Talib seydna ali wi o inna nara Aboubacary minen miɗen ji Aboubacary haqqan nasi biha kanko ɓuuri handude yimɓe foof e lomtade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗum ɗo woni ko selli ɗum ɗo woni ko selli o yi wa innahu la sahibul ghar ko ɗum woni ko juuɗo foof kaali waliyaɓe Allah ɓe ko ɗum kaali yiyoɓe nelaɗo Allah ɓe ko ɗum kaali arifina billahi en ko ɗum kaali sahabaɓe ko ɗum kaali moƴƴuɓe foof ko ɗum kaali Ali ibn Abi Talib ko ɗum kaali kono ndaare shia rafidan ɓe pellirta Ali ibn Abi Talib noɓe pellirto ko julɓeɓe goni e mum ko noɓe pefidirto e dow nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam seydina ali wi minen de haydara moussa ni min so wona min battidima shura o tan o wi wa inna la nara Aboubacary haqqan nasi biha minen ji Aboubacary ɓuuri handude yimɓe foof lomtade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam saabu holɗum de o innahu la sahibul ghar kanko woni gondunoɗo e nelaɗo Allah to wimboto kanko ɗimmiti nelaɗo Allah e kala hunde ɗum ko qur'ana seedi ɗum sanis nayni o wi wa inna la na'rifu sharafahu ali wi miɗen gandi ɓuural Aboubacary miɗen gandi teddugal Aboubacary o fawi hen goɗɗum ko ɓuuri mawnude woni holɗum ko fotino ardade julɓe e gurnam nelaɗo Allah julnaɓe
ko nela do Allah sallallahu alaihi wasallam yamiri Ali wala kat amarahu wallahi nela do Allah yamiri Ali Abu Bakr ha yo ju an yusalli bin nas de o julnata himbe be o huwa hayyun taw umu wuri kam ko nela do dum woni ko Ali haaji jon non ko dum do woni ko kalno den e der do tobbere ko gaddanno den hen ko buri sellude ko dum do ko woni ko Cheikh Umar wiyata memande ala hen ala kulli hal ko ni de do tobbere gol do ko gol way jon non ay ande en junni ma sere on termina mon juram a jango kadi ngare na tobbere wonde inshallah sabu non sa ndari halaji di o charnajo halata di a tinan kam hay sino bela di fitan nan majjar kadi nan hen sabu ko heewi joom en o majjar tigi tigi tigi